Tawi ko wondude ko woni a haaɓi. La waawi ma newnande ya ka wontira ka baaben ma. Baaben? Heɗo lam. La waawi ma newnande fes. Ko sabuna jooni koɗo ngo e yaajude. An e baaben ma tun mi yewtata yeddo mi. An kadi non, ila baaben ma watti arde hiwro ma, ƴetta nelda ma, accuɗa nande ko mi yewta e ma. Baaben. Baaben. Kono woni alaa jaɓo faamodiri baaben. Onon tigiri ɗon. Ko duwa kon wadde, ko ɗum onon alaa jaɓude ɗum waɗe. Bila mi hendi ma, haa hande fayda jungo. Andi ko haɗi mi piya? Mi haaɗi. Mi tappi o. Ko ɗo si mi wewtima, min ella alaa ko an. Wondigal men ngal si a haaɗi, na way newnangol ma, ɓay Allah waɗi, baaben ma en no wuuri. Ko woni, mi yeddata lan ko gayni lan men. Yaafe baaben ko. Ɗa waawi yaade walla baaben ma. Kono eɗa annda ara na e hoore konngol am. Ɗa heɗi lan. Ko ɗum mi faala yo a waɗ. Awa baaben, ella la. Min ɓay tun ko baaben on woni mi yaade walde. On ni ko mi yaw min ni mi ella la. Ɓay tun mi anndi mi na. Ɗa waawi yaade. Mi wi'i, mi nama ko boni wonɗa yaade. Jooni noon si corbi, o sikkay haawiiɗo mo no faalaa mo. Jiwo si corbi, hiwriiɗo mo inna ko on no ɓuri lan yiɗude. Yaka seedee ma, ŋari wonaa ko mantorte, ŋari wonaa ko yooɓorte. Yooɓor needi e diina. Ko yarɗaa waɗa sontataa, ko yarɗaa ninsataa. An e baaben ma on falike kalo ngoto. Ella o alaa. Ko Ɓay ɗum ko mi faalake waɗde. Mamadou? Naam, président. Jaaraama. Jeeja. Alhamdulillah. Ko waɗu ɓay ko? Baar muɗum. Jeeja? Eyi. Eyo, a ari ɗo e saa'i ko tawata, miɗo faalnoo yehi. Wiimi kam. Naam. Ay, miɗo anndi. Hiɗa waawi soppude. No gasa. Min ɓen so. Naam. Woodi yogaaɓe ɗo heɓuɓe piiji. Kono si a yii hannde, innde hoɗo men ngon no wowlee ka fottetee woo, min ɓen si on ɗo. Ah, non. Jooni non, mi tawi ka paykun ne'i ko. Mi ɗum no paykun si horaama, haray moƴƴanaa ko. Mi faala ndu soppuru, ndu paykoy baylo ɓen yahunoo, ɓe luɓi ɓe oya tuma, ɓe kolli ɗo, ɓe fuso fasanni, ɓe holli bewre e neetoriyaaka. Jooni non, mi faala yaa watto e an. Ay min miɗo mari na'i, miɗo mari jiwo lapaaɗo, miɗo mari jawdi, miɗo mari kaŋŋe, miɗo mari kaalisi. Mi faala ƴettude ma golle, ara a yahay, wallitoɗaa lan soppoyen soppuru ndun ka ɓe golloynoo ton, takko ka ɓunndu Siisela. Yaha gollen ɗon moodi muraadu, hara mi hikka mi heɓay maaro, hay koɗooli ɗin sera ɗo fof, min ben sur hara mi ñamminay ɓe. No wiimi ɓay en yiidii ɗo, yo mi lanndo ma kisan, miɗo anndi non goy an a jaɓan hay lan min ben sura, ɓay fof no faalaa yo mi gollidu e maɓɓe. Kono ko onon arsikaaɓe, mi waawata fottude e mum. Hay. Baaben Suura? Naamu. Accon hakke. Hakke alaa paykun. On anndi non, ɗum ɗon ɓunndu, o anndi non ko ɗon ɓe ayuno soppi ko feƴƴi ka. Ɓay ko ɓe ɓeyduno maaro ɗum. Alhamdulillah. Ko min faalaa min kadi gollugol ɗon hokka moƴƴa. Ɓe anndi ɗum. Ɗum ɓunndu ɗon non. Ɗo hulɓini seeɗa ka. Hulɓinaaki, hulɓinaaki. Ɓe golluno, ɓe maayaali. Ɓe soppi ton fus waɗaali ɓe. Anndi an kadi sa soppii ɗo, mi ndaaray si moƴƴata mbeewa. Mamoudou. O anndi menen, Kagame so neli men, men yeddata on kono. Anndi. On anndi ndun ɗon ɓunndu, kala yewtuɗo o maayi. Min mi suusta yewgol ɗon. Soppu. Mamoudou. Na. Ko ɓaawo an iwtirɗaa min ɓen so. Marɗo jawdi. Min ni on okkete mbeewa. Kadi na mbeewa mo ɓantin koy. O ara kadi ko mi ndaarata hay so ko ñalawma, mi waɗa e sookeeje makko no, amma tawta ala. Ko wata ɗaɓɓinol goɗɗo goo ɓay. Mi faalaaka min ko golle ma mi. Anndi, miɗo naɓuduno e baaba en ma. Anndi, si en gollidii kadi jooni, wona hiɗa wonti. Kan, hara ko enen. Nani? On anndi min baaba e sura, min ka ɓunndu ɗon, ɓe baaba en innata mi yowto, haa ɓe feƴƴini, ɓe innata mi yowto, fiw, fiw, fiw. Si mi yowto, mi yiɗaa yettude konngol baaba en ngol, onon kadi mi yettata konngol mon. Kono ko waɗi ko mi inni ko. Ɓay baaba en haani lan tan mi yowto on, faalaaka yaade toon. Mais non, no neliɗaa lan yaade toon, min heɓa. Awa, imi yeeso. Imi yeeso. Is. Ɓakkaari ma on. Miɗo wolde kon faala yiɗa wolande lan kakaɓe. Miɗo wola ɗan ina ko wola no ɓuri ko ŋappa. Mortoto. Ɗo ɗan, anndi hanki mi ya taalanan a jaɓaali. Jooni noon taalanan ɗiyan. Anndi noon ko ɗum an jooni ɗay rende min ma. Ay goɗɗo taala hannde ñalorma. On, kono taali ɗum anndi hannde en alaa golle. Ko woyi ɗo hannde kay si mi wolante. Ɗo ko piiwoy sirku ko ɗum sino jaliren kadi. Ay, jooni waɗi. Wowirno. Waɗi. Kono ay ɗum kadi hakke jiiki nani. Ko ɗo an kadi on nde sama kalaaji. Ɗum ɗo ɓernde am wela, an tigi ɗa andi ɗum. Oto. Naam, alhamdulillah. Fewndiɗen ɗo. Hannde. Woni tun, ɓe muññaare. Ɓe gatti en e dunkiire men. Ka. Jooni non, a yii muyɗe Alla ɗen. Ko feƴƴunoo, ɓe remi haa en gayni, en gayni few. En sennditanii hoɗo ngon, nder ko anniiɗen kon. Jooni non, ɓay ɓe ƴatti dunkiire men nden. Koto, ko mi faalaa, ɓay hino woodi ko toppitoɗen. Woten sonju hoore men. Yittitoɗen ko mbayla. Golle. Hamdallah. Naam. Ko piiwo moƴƴi non. Ɓay, hiɗa anndunoo min. Ina hiɗi golle ɗen ka mbayla moƴƴa, ɓuri no hay ka ngesa men ɗen. Ɗum hiɗa felliti ɗum ɗon. Min sa wi'ii lan hannde en toppike kadi golle ɗen kadi ka mbayla. Anndi ɗum ko piiwo welay kullan. Fii ɗum ɗon min, naa e innugol hay ko janngo maa faɓɓi janngo. Ɗa faalaa hannde ɗo ni min en yahay toppitoɗen golle ɗen golle. Ko ɗen golle ɗon, baaba accirno en. En toppitike ɗum, ella no ɗon. Alaa. Ella alaa. Ɗum ko moƴƴa ko ɗum ko ɓay ko kari a min lammi. Ay ka ɓerde ko ɗum ko to seeɗa. A faami? Jooni non ɓay woni han a anndi miilan ɗum ɗo kadi tawa ɓerde kadi ko ɗum moƴƴi. Yaha toppitoɗen golle ɗen golle. Ɓay Alla waɗi baaba naccirno en ko wuure. Maa mo yahen golle. Ko ɗum woni mo waɗde. Sabu ɗum ɗo mi haalni ka ɗo haala. Ɓay lan anndi. Ko feƴƴunoo, tawi ko ɓe mbayla golle alaa. Mi inni en, yo yaw luɓoɗen ɓeya. Ɓe luɓa en, fii en gollu enen ka heɓen no feƴƴiniren. Ɓay non Alla walli ɓe ƴatti, hino woodi ko toppitoɗen, jippinen barke e mum ɗon. Mayin ko mbayla, gollen ɗon. Ɓen ko Alla arsike wo, nde heɓen ɗum ɗon. Non jogi ko mi haalnama. Non ko ɗum wonde waɗde. Awa. Sigal ɗum ko ɗum moƴƴi. Awa. Mi maanditike. Mi maandi hoore. Hannde, min a ñamminay lan tun, kono hannde miɗo haari. Aɗa fait plaisir de. Haray non? Haray janngo baaben sura. Haray ko ngesa. Ah, ko ɗum woni ko ngesa? Ko janngo enen kadi yaheten gollugol to. An on non, mi tontaniima. Min e sura mo am, min yahay mi holloya mo toon. Hade on fewji ɗo. Ɗum ɗon, no moƴƴi ha. Si Allah jaɓi. A anndi? Koko wimaami ko min. Mi gollay maaro gooto ɓurata lan ɗo e ndaa. Pellet. Nan. Diiwal ngal ɗo fof alay to ɗo e maaro. Hay mi hokkata ɗum. Mi hokkata. Ɗa anndi non, ko mbo woni baaben so. Ken. Mi yeeyoyay ka luumo si Allah jaɓi. Mi ɗaɓɓanay mbuuɗi. Ko ton kon yeeyoyte. Si Allah jaɓi. Min, haalaaji buy wowlaama ɗo. Ko min waɗi. Si bayloojo no ara daro e ɗuure an. Maaro, maaro. Na ɓe wa'i ɓe gayni. Koy, koy, koy. Ɓe naadaade ko maaro. Ɓe naado ton. Min kadi hikka ɓe yiyay ko watta ko. Ɓe o Allah walla ɓe tun. Ko maaro ko ɓe wa'i ɗo. Ko wonana ɓe duuɓi de. Sinaa ɗum. Alay ɓe sonji. Ñama koro. Hikka. Hikka goɗɗum waɗay ka hoɗo ɗo. Ɗa hay koto si yewti mi waɗata. Mi gollira ittere mo ne. Mi gollira wasi maaya e jooni. Min noon, mi acciri ni koy. Ayi. Mi wonno la ñamminde. Ko welo welo. Ayi miɗo yiɗi. Bismillah. Awa ɗo. Min ɗo moƴƴi. Albarka. Allah janngo kadi ɓuri hannde. Yalla okkoren ko ñaamen, danda en ko ñaamata en. Amin. Mi torike ma Allah yo Allah moƴƴin mba ngesa mba wonɓe naatuɓe e fii muɗum. Allahumma amin. Mi heɓa maaro mi ɓura hoɗo ngon fow. Amin. Hara gooto ɓuraali lan. Amin. Hara miɗo ɓuri fow, hara fow ko e ley koyɗe am wonata. Amin. Hara kala toriiɗo lan, hino maapi mi okkorta. Ko bee o waɗa ko mi faalaa. Amin. Mi torike ma Allah, kala wi'uɗo ɗo no faalaa lan ɓurude, yo Allah taw ɓura. Allahumma. Mi torike ma Allah, suraa mo an, kala faalaaɗo mo hara o alaa jawdi. Mi hokkataa mo. Allah ɓeydan en kay balɗe ɗen e celle. Allahumma amina, iɗa waawi du'agol ñama ko. Ko ɗum mi wi'i, nanduɗi jombindiray, nanduɗi yiiday si maaya. Jooni ɗo, ɗo naatude kadi. Fiyam fowto seeɗa. Nani? Min kay na jooɗaade ɗo seeɗa. Si ɓuri ɗo seeɗa, yaw dartanaa lan kadi njiira. Wi jaajiɗa, ɓiranaa lan. Ɓiraɗa. Sa ɓiri, en yewta. Nani? Aw. Ɗo na jooɗaade ɗo seeɗa, haa naange. Miɗo faalaa kettu kun. Onon kay ɗo yiɗi ɗum de. Kiika laawo, sugu an. Ko ɗaɓɓata ko kosan nayi e kettungol. Hara, alaa ko. A nani goɗɗo ɓuray en ɗo maaro, ma goɗɗo ɓuray en ɗo goɗɗum, ko si min gay suraani maaro. Kono fadde baaba en maano ɓuri, miɗo fina foofa. Goɗɗo wata, golle, golle, jokke golle mon, jokke golle mon, jokke golle mon. Eyo, eyo, eyo. On njaaraama, on njaaraama, on njaaraama, on njaaraama. Haray ko ɗum mi wi'ata. A nani? Mi ko mi wonma yewtude sura. Sa yii miɗo waɗde ɗum ɗo fow, ko sabu ma. Sa yii mi ƴettiima ka mi ƴettuma, mi wi'i ko be ara yi'a ko mi jokki. Haray noon e ngal si golle ɗe waɗay, ɓe ɓi baylo ɗo, goɗɗo wata arde ɗo inna ɓura en enen, ko enen woni tigi tigi ɓe. Ko enen woni renduɓe ɓen. He, na'i, ko baaba en ma mari, min nden sura. Ŋari, ko an sura mo an mari. Anndi baaba. Miɗo toppitaade ɓe ɗa. Mi yaha, mi holla ɓe kadi. Sagan ɗo fertete ɗo e janngo on fertete haa to. Nani? Oh. Habbola. E baaba en. Mi faala non go yarde, mi ɗon ɗaano. A ɗon ɗaano? Moƴƴa no ndaane an nde yoori. Awa habbo mi wonna payko ko. Oh, acce ɗo nan anndi ko ɓunndu no woni. Min tigi mi yaade. Sura, ɗa anndi fi. Awa. Wattana noon yila de. Awa, awa. Awa. Anndi, anndi ka? Mi anndi. Awa. Wakkile, wakkile, sadi mon, sadi mon, sadi mon, sadi mon. Barka, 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 barka. On njaaraama, on njaaraama, on njaaraama. Wakkile. Kono Sura dey, Sura faalaama neeɓude. Ɓii o yehi ɗo. Accu nani. Mumini. Mumini. Hey. Awa, miɗo arde ɗon nani no kaafa kan. Miɗo acci ɗo. Mi aray jooni nani. Yaa mi toppi ƴewto o. Baaba. Ɓanndu an ɗo. Oy. Wallela. Oy. Oy. Wata min finaade. Oy. Baaba. Sura. Sura. Wallela ɓanndu an ɗo. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Habbola nani wiyama gollo. Mamudu. Mamudu. Eh? Woni Alfa Omar? Ah, Mamudu. Woni ɗon e jam? Tawi jam. Yettude Allah. Woni ɗon e jam? Jam to. Ya golla ɗo an to? Golla ɗo. La. Golle ɗe noon no yaade seeɗa seeɗa ka. Alhamdulillah, enen. Gorko an kono. Ewa, en wontaani haynike ma ɗo. Borna tana. Eyi, ko jam tun. Ko ɓay ma haynike maɗa golde ɗo. Min mi rew ɗo mi wuro ma ɓay na goɗɗum wona. Holno waɗi? Ah, alhamdulillah, enen. Golle no yaade seeɗa. Alhamdulillah. Hari miɗo faalno yewde ka mon ton. Miɗo nani ɗo soyi soyi seeɗa. Mi annda si ko non woniri. Oɗon e soyi soyi. Mi nani o Sura wono nawni. Ko Mamudu. Na. Ɗo kono nanirra ni, min kadi ko non mi naniri. Ko ɗum mi nani min kadi. Wo Sura seeɗa mo nawni. Ɓay non, hiɗa anndi. Min ko ɗon, no anndirɗa ɗo, nin ga ko non mi anndiri. Kono non ɗum woniri. Kono ɗum e nawnar, parce que wo mi annda honto yehi, ko ton o yani. Ɓay mi annda hay konto. Mamudu. Ko mi anndi ko mi wonma wolande ɗo. Anndi Ɓunndu ko mi golloyi to, min e mi ñaŋa. Ɓunndu si sela to? Voilà. A anndi ko. Ko ka Ɓunndu ton mo yahi. Mi annda waɗugol honɗum. Ko ton mo yani. Min non mi annda ko ɗum waɗi. Ko ton mo yani. Min ko non mi anndi ko mi anndi ko. Mi annda non ko ɗum hikki yeeso ɗon. Acci hakke. Ɓunndu si sela. Onon na ɗon remuno ɗon ko feƴƴi. Ko ɗon golluɗon ka? Ko ɗon min golli. Kono onon fof waɗaali o. Ɗum ɗon. Sa ndaari ɗo ni, an tigi ɗa anndi Sura ko debbo labaaɗo. Jiwo labaaɗo ka hoɗo min ɗo. An tigi ɗa anndi ɗum ɗo. No waawi wonde noon kadi har so yahi toon, anndi jinnaaji ɗin ɗi suusata jiwo labaaɗo. Wona sifa ɗin ara ɓe okkondira e debbo. Na ɗum, ɗon anndi Sura kadi no waasi needi goy. Sura no mi mo waasi needi. C'est que mo won rondi bewre, mo waasi needi moƴƴa moƴƴa. Ɗa anndi le ɓen ɓe yiɗa ɗin piiji ɗo. Ɗum noon ko ɗo ngo fof finditiri noon wonde ma mo waasi needi. Ɗum na e ma, na e am. Ɗum ɗo mo waasi needi few. Ata o yo ton, oyni mo waɗde piiji ton, o yiya ko ɗuma ton. Ɗi waɗa mo, ɗi tappa mo. Ton, fii gon. Nana min ko noon mi Mo waasi needi de. Mi anndiri fii Sura. Mo waasi needi. Ay noon, ira gollude, min kadi o ni. Ceerno e seenaade ka mbayla. Ah, ɓe mbiya o alaa ko fowte ni. Min tigi mi yahay toon takkitano ɗon lanki keeri anndi ni. O yaali hannde ko ɗum arata mi arde mum ɗo keeri kin ɗum waɗi ñiiƴe. Mi yahay takkitano ɗon lanki na. Mamudu. Bonaali yo mi yaw jooni. En e saawi o yaroya ko yeeso si Allah jaɓi. Hamdallahi. Hino ko mi won ma ko yewtude. Naam. Ka halbalaw waɗi, halbalawji waɗi. Naam. Mi yeetinoma, mi wallete. Ballal ngal mi yewtuma ngal fii, ngal hewti, ngal ɓadike. Oh. A nande? Oh. Sura nawni.